وإياك نستعين. الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ونعوذ بالله. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nam, musidɓe julɓe, e darooɓe oɗo télévision meɗen Jama TV, min salmini on ko kala ko wawɗon wonude. Nde tawde noon ko sabu moɗon woni men e addude ɗo. E no wireten noon, jannguɗo e hediiɗo fof no fota baraaji. E o si a nani ko jama on waajete, ko jama on laamete, ko jama on yaadete. Ayi. Kaari ko karamoko en, ko jama on waɗuma karamoko. Ayi. Quel que soit neɗɗo on ko wawi wonde, o wawi wonde ko jama on. Poste mo jogiɗa o, ka wonɗa, si tawi woni a alda e jama on, a taway e marsali. Ɗum noon haray, hiɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, accuɗo en ha hande tawa tara ko ɗo émission meɗen woni ko hilniɗen. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah lan on ɓeydan en cellal ngal, ngal duumo ha wasite woni hara luttay. Haray, en hewtiti e émission men on hande kadi, inchallah rabbi, yero ko Allah subhanahu wa ta'ala no nani en. Haray, ɓawo mi seyditanade hoore mon, seyditanade on, seytana hoore an, ala rewtere sina kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Seedo oɗo nelaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, ko Allah subhanahu wa ta'ala neli mo e meɗen, wonande yewtirta noon toujours kala. Ayi. "Arsalna ilaykum rasula." Ayi. "Min neli e moɗon nelaɗo jiyaɗo e moɗon kadi. Faman ata ar rasula faqad ata Allah." Kala ɗoftiɗo oɗo nelaɗo, haray o ɗoftike Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. Ko waɗi noon oɗo nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, "Ma yantiqu anil hawa." O arali wowlugol tun fihi mo faala wowlude, o arali wowlugol tun mbela e wowlugol tun. Ayi. Karama ko ɓen kadi wa kazalika. Ayi. Ɓe wonali hiɓe yettina sina oɗo daaloye Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. Sabu noon laraɗo maaki, "Ballighu minni walaw bi aya." Goto kala e meɗen woni yettinowo hay si tawani ko aya goto. Ayi. Ko ɗum waɗi si nelaɗo maaki, mofti an ɗen fof ko ɓuri moƴƴude ha, moƴƴude ko jannguɗo ha gayni janni kadi. Ayi. Ko jannguɗo ha gayni janni kadi. So a ndaari noon piiji ɗi jene sappo, wonani ko gandal Alqur'ana tum. Ayi. Hay gande aduna yankoje ɗen. Ko ɓuri moƴƴude e janngoɓe ɓen fof waɗu e meti ko jannguɗo ha gayni andini kadi ko andi kon, sabu na on ɗon o yanyi, o wona añanɗo. Ayi, kala walluɗo goɗɗo ha o heɓi gandal. Ayi, woni gandal laakoroyankol, woni gandal aduna yankogal, haray o ɗo wona añanɗo. Ayi. Non eɗen seedo nelaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko neli mo, neliri mo ka ɗo diina gonga wiyete ka diina l'islamu kan. Diina l'islam. "Inna ad-dina inda Allahi islam." Ko ka ɗo diina ko l'islam tun woni diina, ko ɗo woni diina gonga kam. E ko ɗum waɗi, ko kala ko goɗɗo gollata, yo o ndaaru ko nelaɗo golli kon, o golla ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala wonay ko haara e sawaba. Ɗum noon haray, e onon ɓeɗo ha botoɓe toujours émission Tafsirul Qur'an, e haray on fop moɗon hiɗon salmina. Heɓoɓe feere noddugol e ɓe heɓata feere noddugol fop moɗon haray woɗo fop moɗon hiɗon salmina. Ayi. E ɗum noon, eɗen salmina ko adi adi ko taw Modi Ibrahima, toujours wontirɗo Medina, e ɓeɗo ko ɓe fansi Tafsirul Qur'anul Karim. E ɗen salmina ɓe, salmina ɓe gureji maɓɓe, ɗen torannoɓe jam e kisiye. Ha hewta kadi Modi Boubacar Diallo wontiranɓe e Ngoro. Ɓeɗo kadi ɓe habbo Tafsirul Qur'ana, eɗen salmina ɓe, salmina ɓe gureji ɗin, kala ko ɓe wawi wonirde defi Ngoro toon, ɓe Ngoro ɓen fop hino salmina. Eyi. Ɗen salmina ɗon kadi Mouhammadou Baylo Ba, depuis Medina. Ɓe Medina ɓen fof hino salmina, à part Mouhammadou Baylo Ba Medina, on fof moɗon on salminama. Toujours kadi Mouhammadou Saliou Garan Yoff. Eyi. Ɓe Garan Yoff ɓen fof salminama. Eɓe habbo tafsirul Qur'ana, heɓe suiva émission o moƴƴa moƴƴa. En salmini ɓe kanko Mamadou Saliou depuis Garan Yoff e ɓe ngureji ɗin fof. Ɗen salmina Mamadou Bari depuis HLM. HLM ɓen fof kadi salminama. O landama so tawi woni tanawo ala e o ton. Hiɗen salmina ɗon kadi Habibatullahi Diallo depuis Garan Yoff. Habibatullahi Diallo Garan Yoff, min salmini on, min salmini wonda ɓen fof lando so tawi ni ɓe ngureji ɗin fof hino ton. Allah hokku on baraji heɗagol tafsirul Qur'anul Karim. Ɗen wiya ɗon kadi, ɗen salmina ɗon kadi Abdourahmani Ba. Abdourahmani Ba, so noon fawi ko depuis Casamance. Aray ɗen salmina ɓe lando so tawi na wo ala ton, ɓe Casamance ɓen fop salminama. Ha Kaulaka, ɓen no fop ino suivre émission on. Ha Tamba ɗo hino suivre émission on, fop moɗon on salminama, o landama so tanawo ala ton. Toujours kadi haray, eɗen salmina ɗon Mouhammadou Yero depuis Grand Yoff, ɓeɗo fof no suivre émission on. E Alhaji Ibrahim, ɓeɗo fof en salminiɓe. Hiɗen salmina Hammadi depuis Almadi. Ɓe Almadi ha Ngoro ha Wakamu, on ɗon fof on salminama, o landama so tanawo ala ton, yo Allah ɓeydan en jam e kisiye. Salimatu Miñan an depuis Yarah, min salmini on, mala so tanawo ala ton. Haray e kala juleɓe ɓen nokku kala kaɓe wawi wonirde ngal ɗo laalagal aduna. Haray on fof moɗon on salminama, on landama so tana wala toon ɗon. Meɗen andi wona ɓeɗo tun, ko woni on fof moɗon, si meɗen heɓano feere littirgol on par goto goto. Haray on fof moɗon min salmini on, min tawi on ka joɗɗon ɗon, min jonni on jungo, min wi on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noon musidɓe julɓe, hiɗen andi e Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam o inni imanu, imanu billahi. Ayi, mana imanu billahi, ɗum ɗo tun ko ƴetti feccere diina aden kam. Feccere diina aden kam, si goɗɗo woni gonɗinɗo, mana gonɗinal tun, ko wiyete gonɗinal imanu billahi, ɗum hino ƴetti feccere diina kam fop. Ayi. Ko ɗum waɗi, Selgora noon wi, mana goɗɗo kala gollal ngal golluɗa, si tawi woni on a heɓali imanu billahi, gollal ngal ngal ƴettetake. Hiɗon andi golle, mana woni golle moƴƴe wo, woni golle bonɗe wo. Si tawi woni neɗɗo on o golli, malayka ɓe ɓe windi ha ɓe gayni golle ɗen ko ɗe ƴentinteɗe. Eyi, ko ɗe ƴentinteɗe. Eyi. Ko waɗi noon Allah subhanahu wa taala aray, dossier jontigi ɗum ko ƴawnoteɗi malayka ɓe ndaara vérifiya. Eyi. Joni noon Allah subhanahu wa taala inni goɗɗo kala gollal ngal golluɗa, si tawi woni a heɓali imanu billahi, na e hoore imanu billahi gollirɗa gollal ngal. Gollal ko golluɗa kon feƴƴata, hay ka kolɓulle ma, ngal feƴƴata hay ka kolɓulle. Si aden noon golli gollal ngal feƴƴali hay ka kolɓulle ma, ko eɓrotale gollal ma ngal, ngal arrestirama o, ayi. Ngal waɗama ka liste o, say ngal ƴentina, say malayka ɓen ƴentini golle maɗen. Ha. Kono si tawi woni golle ɗen ɗe gollaki tun, ɗe golliraka sabu Allah ma, ɗe golliraka no ɗe hana gollirede noon, golle ɗen ɗe ƴettetake. Ay, wonay haba an mansura. Hal ataka hadisul khasiya wuzun yawma idin khasiya amilatun nasiba tasla naran hamiya. Ene arama, aralima geece golluɗe ha ronki lakka, ha lakkire ƴaari, ɓe ara yeeso Allah subhanahu wa taala, ko ɓe golli kon fof waɗe nduggu sakango, waɗe nduggu ruyine yaha. Ay. Par ce que ko honnu? Go'o goo, ɓe golli, kono ɓe golliraali e hoore gandal, mana rewgol Allah e hoore majjere. A arifuni qabla an ta'budini. Ande taw ko hombo woni mi min Allah, ko adi on rewde lam. Par ce que ko Allah subhanahu wa taala créé. Sa anda Allah subhanahu wa taala wata mo rewde. Ay. Ko on to noon heɓata andata ko ka imanu billahi. Par ce que kon, ko ngal ɗon woni tugalal, tugal ngal, tugalal natirgal kal Islam. Ashhadu an la ilaha illallah. Mi seediki ala mo rewe ko wona Allah. Ay. Joni ni a seediki ɗum, ɗa noon nde seɗɗa ɗum, andi a jaɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Joni noon ɗon si tawi woni a seediki ala reteɗo ko wona Allah. A seediki ko ɗo nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ko Allah no nelimo, kono kala ko innete konnagu e hasidiyagal a lattina ɗum e nder ɓernde ma. Ay. Bon. Joni sa woni ko a julɗo, a juulay, a hoora, a ittay sadaka, a waɗa piiji ɗin jeenayi sappo. Kono ko fotata misqala zarratin hasidi, konnagu yagal no ka ɓernde ma, golle ma ɗen ɗe jaɓetake. Hara ko perdu ɗum, ko golle ma ɗen ɗe wona e perdude, si ɗum noon, min ayi amalin, si ɗum noon hara ko honɗum e golle ɗe golluɗa. Eyi, siɗa faala ara hajjinoya ɗo 1000 personnes, walla darna ɗo juulirɗe 1000 juulirɗe, faami? Ma siɗa faala ñammina ɗo aduna Allah fof, si tawi woni tun ko fotata misqala zarratin konnaagu yaagal e hasa gañanedi no ka ɓernde ma, golle ɗen ɗe jaɓetaake. Al hasadu ya'kulul amali kama ya'kulul hasadu annar. Gañanendi hino bonna golle, hino bonna golle goɗɗo, wona no andirɗa, si tawi woni huɗo ko yoori ha gayni, no yiite ngen arata sunnira huɗo yorko noon, gañanendi ko noon bonnirta golle aade. Joni noon dare enen hakkunde men juulo ɓen hannde. Dare hakkunde men enen juulo ɓen hannde. Joni noon neɗɗo, ko ɗum waɗi so ɓe ni imanu billah, o ƴettu ɗum feccere iman. Par ce que neɗɗo sa heɓi imanu, si goɗɗo heɓi ɗo ko jaƴanto honnunde, a haajaka, a tawa a sunanaki. Ay, en tant que hiɗa ƴetti Allah subhanahu wa ta'ala, haray hiɗa andi an kadi ko Allah subhanahu wa ta'ala ne okkorali ma. Allah subhanahu wa ta'ala inni, yoga e mon wota monoran yoga fi ko Allah subhanahu wa ta'ala okki ɓe kon. Ay. A yiɗa musidɗo ma no, hay complet moƴƴo sa yi musidɗo ma hino watti haray hande kadi a ɗumannike. A andata honto wonɗa. Ay. A yiɗana ɓiɗɗo ma oto labaɗo. A yiɗana siɗɗo ma suur. Kala ko wiyete moƴƴere kon an si a yi siɗɗo ma heɓi tun haray hande kadi a wayi wa. Ko wiyete ko wa finto nde finto soppi. Mais et pourtant le, arsikeji ɗin ko senda ɗum. Ay. Joni noon, ɓay ko Allah subhanahu wa ta'ala o wi, zaffal qalam. Ay, arsikeji ɗin ɗi sendanoma avant que a jibinede. Ko Allah fuddama ka tegenenama kon fop, a tawi ɗum ɗon fop windanoma. Ay, ɗum ɗon ɓorata. Wa zaffal qalam. Allah subhanahu wa ta'ala ne mi windi, mi programme min Allah subhanahu wa ta'ala ha mi gayni, wawɗo ittude ɗum ala. Ay. Kono kay, kala ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗuma ka aduna ɗo ko ya jaɓu ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗuma. Si a yi musidɗo ma no heɓa moƴƴere, weltoɗa. Weltoɗa. Sabu fiyaki Allah on hawni. Ko sabu sa yi siɗɗo ma no heɓa moƴƴere, si a weltike tun, hay si tawini kanko waɗdalma kono Allah subhanahu wa ta'ala okkete baraji ko weltiɗa kon. Ii, no gasa ara tan ina no on musidɗo ma ɗon. Sa arino, a wolanimo ɗon welɗi ma yiltanike pade, no gasa ko welnannoma ɗo, ko welnanma, o ƴetta ɗon 10 000 walla 20 000. Ko ɗuɗi won so ƴetti 50 000 o jonnima. Ñamani ɗon e nder seconde hunɗi lanna. Ayi. Mais, si a weltike moƴƴere ko Allah subhanahu wa ta'ala waɗani musidɗo ma kon, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓima baraji, waɗani ɗum ka mandakke ma ñande woni a wawana hoore ma. Ayi. Hewtoya ñande maliki yawmi dini, Allah subhanahu wa ta'ala yoɓama ɗum ɗon. Ay, sabu ko weltaniɗa musidɗo ma tun fiyima moƴƴere weltiɗa, tawi a seytina ɗum. Ay, hiɗa welti ɓayɗa andi ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko okkimo. Allah subhanahu wa ta'ala waɗana ɗum ñande janngo. Ii, an e ɓe golle mum waɗete ñande janngo haba an mansura, aroyoɓe haray no hajjuno, hino gollino, itti sadaka, kono hino ño'i yimɓe. No jogii konnaagu yaagal bondere ɓernde. Sikki an e ɓen on yahay gootu ñande janngo. A tawa e geece mum wonoyta gootu ñande janngo. Ii. Bon. Ɗum on neɗɗo on, si tawi woni o heɓi imanu billahi, ɗum ɗon ƴetta e feccere gonɗal makko ngal, ɗum ittata konnaagu yaagal e ɓernde makko nden, ittata ñoore, e baddi ko ittata siga ɗiɗo piiji fof. Ɗiɗo fof ko golleji ɗi anndanɗa hoore maɗa bonnayɗi golle. Eyi. Toujours e répétay. Ngañanendi, konnaagu yaagal, ñoore. Ta musidɗo ma seeɓi ko wiyete moƴƴere on, ko fotata misigala zerratin a weltaaki, a yiɗana musidɗo ma ka moƴƴere. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi." En tant que neɗɗo on hino jogii ɗum ɗo ka ɓernde muɗum, yaandu haray ko wiyete imanu billahi kon haray a mara. Ay, haray ɗum ala. Joni noon, si a ala imanu billahi, siɗa faala gollere min ayi amalin, hara ko golle hono nde golluɗa ɗo, Allah subhanahu wa ta'ala ene jaɓata, golle ɗe nde ƴettetake. Ɗum noon ɗen tori yo Allah subhanahu wa ta'ala okkoren ko wiyete imanu billahi kon. Ko ɗum waɗi so wi, "Awwalu ma yajibu alal mukallafi." Premier, neɗɗo fof neɗɗo bala hiɗa juula, bala nde ɗa itta sadaka, Bala hiɗa hajjoya, ko ya heɓo taw imanu billahi, ko wiyete imanu billahi kon. Ko waɗi golle ɗen fof ko hoore imanu billahi woni ko wato. "Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi." Neɗɗo si woni hellifaaɗo, ɓay neɗɗo ko sa woni a hellifaama, ka on tigi heɓi duuɓi jeɗɗi ɗon. Hannde kadi haray ko ɗon dewal fawete on tigi, harani kadi dewal fawaama on tigi. Ka o heɓi duuɓi jeɗɗi o, ko yo anndide ko wiyete dewal kon, o janne, o wona neɗɗo juuloowo, o yamire ko moƴƴi, o wona haɗoowo ko boni. Eyi. No o wiiri noon Allah subhanahu wa ta'ala, "Inna salata tanha anil munkari wal fahsai." Eyi. On tigi wakkilo ñiiɓa e nde ɗo julde, nde ɗo julde nde wallitoto joom mayre e waɗugol ko boni, nde wallitoto joom mayre kadi e waɗugol ko moƴƴi. Ko ɗum waɗi julde nden ko an-nuru, as-salatu an-nuru, julde nden ko nde annoora, ko nde lumière. Aha. Kono neɗɗo sa acci ko wiyete julde ko tu, ya andu haray hiɗa yawde e nder niwre. Mais neɗɗo wonɗo yawde e nder niwre, hiɗa andi ko on to wonɗa e tippude? Si a yawde e nder niwre, si a tippi ɗon e kaaƴili, walla mana a tippi ɗon e ko barminte, par ce que ayna yanda kono, tawi ɗe woni e niwre, par ce que a ɗaɓɓaali ndaygu. Yahowo e nder niwre ɗaɓɓay ndaygu. Fi honɗum, fi wota a hawri e musiba ko wonɗa yaade ɗon. Oui. Joni noon, assalatu annuru, julde nden ko nde annora, ko nde lumière. Eɗen andi, hay ñande janngo yawmal qiyama, si wiyama pansan darngal, yiite ngen immike, niɓɓiti, ay. Ko ɓeyni ɗon wo hara niɓɓitay ha hay junngo ngo, ngo fayta honto hunduko kon woniri. Nelaɗo maaki ko walloyta mofte an ɗen nden ñande ko wiyete salligi kon. Mana, nelaɗo maaki ko seniniroyta, ko mi seniniroyta mofte an ɗen, iɗi e moftaji ko ɓe salligotono kon. E ko on salligi ɗon, ka salligotoɗa kon, nden ñande haray batte salligi on fof no wonani on tigi lumière hino jalbi, ko ɗum ɗon yonanoyde on tigi ñande janngo, ñande darngal niɓɓitoy, woni pansan darngal niɓɓitoy ɗo e gonga e fenade sendondirde. Ko ka on tigi salligotono ɗon, ko ɗum ɗon salligi on jalbinoyta on tigi ñande janngo. Ayi. Kadi neɗɗo si woni julɗo, juulowo, a tawa Allah subhanahu wa taala jonnay mo annora wiyete julɗo kon. Ayi, annora julɗo. Ko ɗo nde ɗo julde, ko yamirande ko moƴƴi, nde haɗa ko boni. Ayi. Tasihu imani, ko nde selinta gonɗinal makko ngal. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa taala wi, mana, oɗo amana rasul. Kadi ɗon taw, ka wi ɗon lillahi, ba tawju billahi minash shaitani rajim. O wi ni lillahi ma fi samawat. Ande dey, ko Allah wodani, lillahi ma, dendagal, lillahi ko Allah wodani ma, dendagal. Hay hunde ala ko acci ɗon. Si wiyama tum ma, ko piji ɗi jeenayi e sappo. Ɓurkun e fanɗude naati ɗon, ɓurkun e janɗude naati ɗon. Ma fi samawati. Ko woni ko asamaji ɗin jeɗɗi non. Wa ma e dendagal fil ardi, ko woni ka leydi ɗo, ko lillahi, ko Allah jeyi ɗum ɗon, ko Allah wodani. Ayi. Neɗɗo on si tawi woni ɗo andi pelet, ko wi ko lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, dendagal ko woni ka leydi ɗo kon ko Allah wodani. Allah subhanahu wa taala wi non hakkunde ma e makko, ko ya rew mo hara a yeddali mo. Ayi. Ibudullaha mukhlisina lahu dina, rewgol Allah laɓɓinana mo ko diina kam. Mana, ko ɗum so woni, ko waɗi kadi mana julɗo, ko a laaɓay ka yaasi, laaɓa ka nder kadi. Julɗo, o naya wonɗo ma anndanɗa ma hara sa rewi binde yimɓe, binde yimɓe, sa rewi ɓe tun ɓe tamay kine. Ɗum ɗon tewaka e jikku julɗo. Julɗo ko yaɗa o ko ya looto ha laaɓa, si ɗa mari feere parfoɗa. Bon, julɗo ko yo wonu laaɓuɗo. Si ɓe yima taw hay so tawi woni hara ko dolokun gotun jogiɗa, yo taw har ko ya julɗo ko yo laaɓuɗo. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala yiɗi. E laaɓal ngal kadi ka nder. Sabu no neɗɗo on kadi mo waawi laaɓude ka yiɗa mo, masha Allahu, sa yiɗi o dasata ɗin, ko amon, ko amon tu, ko wa ɗum ɗon tun faalirtaɗa. Mais kono hara nder on koko ñoli bof. Par ce que neɗɗo on seɗa faala hara a dasay ɗo basenji ma, jasinerji honnunde. Si tawi woni, e hoore ko dasata ɗon basenji, jasinerji ɗin kon fop, faami? A anda Allah, a anda Nelaɗo, a anda ko wiyete diina ma kan. Ɗum nafoytama joyi fus yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Ey, fus nafoytama yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Ey. Ma hay si tawi woni hara dasay ɗo honnunde, kono si tawi woni ɓernde nder to laaɓa. Ey. Par ce que no woodi woɓɓe goo ɓe anndanɗa hoore maɗa, Allah o lanɗo no jonni ɓe ɗi fop. No newinori ɓe, no jonni, no okkori ɓe galleji, no okkori ɓe, mana kala ko ɓe faala, Allah lanɗo no newinori. Mana aduna on ɗo Allah subhanahu wa ta'ala no jonni ɓe. E hoore ko Allah subhanahu wa ta'ala jonnini ɓe ɗin piiji ɗin jeenayi e sappo, faami? Si ɓe gollinima ɗo, ko jarata 100 francs, joɓagol ma on 100 francs on tawa hino satte maɓɓe. Ay, fii honnum, kamɓe Allah okkoriɓe kono ɓe yiɗa an on heɓa. Non kadi na moƴƴere ɓernde jeya. Na e moƴƴere ɓernde jeya. Ay. Hiɗen andi, Allah subhanahu wa ta'ala hay ko wiyete jakka, mana jakka jawdi ma ndi, neɗɗo on, si tawi woni a itti jakka jawdi ma ndi, a jeya ɗum, ɗum ko obligatoire non, ko ma itta. Ay. A jeya dey, ndaara fiyaki Allah, mais a golla, ɓiira lakkere, tampa, rewa piji ɗin jeenayi e sappo ha heɓa jawdi. Allah subhanahu wa ta'ala jaribana jawdi. O wi'i noon, si jawdi ma ɗin hewti tel jakka no farlindi, ɗum ko obligatoire. Hay si miskinaɓe Allah ɓe welatama, hay ɓe okkorta ɓen si welatama Allah subhanahu wa ta'ala, obligatoire ko ya jonni ɓe, par ce que a jeya hande kadi. Ay, jakka jawdi ma ndin a jeyandi. Ay, jawdi ma laaɓodiri noon ko an andi. Ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala Ko an andi tawni waɗanay, ardinanay hoore ma. "Wa man yuqridullaha qardan hasanan yudaifu lahu ad'afan kasira." Jawdi ndi ɗaɓɓuɗa ndi, ko an andi tawni a gollitira ndi aduna ɗo, acca ndi aduna ɗo yaha. Ay, ɓay ko ɗum. Ko goo ndi accima walla ɗiɗi a acci ndi. Si Allah subhanahu wa ta'ala okkorima jawdi, jariborima jawdi, a rewiri ndi Allah, a walli miskinaɓe, inchallahu rabbi, ñande woni a wawana hoore ma wo, nden ñande kadi a taway kon ko yanginoɗa ɗon, kon ko waɗanoɗa, wallunoɗa miskinaɓe tampuɓe, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala okkorima, ko nden ñande yiyata jarim muɗum. Ayi. "Yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man ata rabbahu bi qalbin salim." Bon. Sa waɗi kadi siga ko ɓe winoɓe, siga ko ɓe jaabino nelaɗo kon. Ayi, nde nelaɗo maako no ɓe non itte sadaka ɓe ni, "Ah, menen min okkoray on mo Allah ɗali." Mais fo wawata heɓudude. Fo wawata heɓudude. Allah subhanahu wa ta'ala inni ka marɗa ɗon ko ya wallu miskina ɓen, ko ya ittu sadaka jawdi ma ndin. Ayi. Ñande woni a wawana hoore maɗa, tawoya ɗum ɗon ka mandakke ma ñande janngo. Ayi, jawdi ma ndin wona sabu ma naatugol aljanna. Ko waɗi jawdi aduna wona sabu naatugol tigi aljanna. Ayi, ɗen anndi nelaɗo maaki si goɗɗo maayi golleji makko ɗin fof taƴay sina sadaqatun zariya. Ayi, sadaka mo accuno e wonɗo en mannade. Si Allah hokkima jawdi, a darni ɗo juulirɗe, Ma a financi miskinaɓe ɓe janngi. Ma a waɗi laabi. Bon, ma a waɗi jardin ji. Ma a waɗi forage ji, koye tati siga ɗin ɗon piiji. Ha ñande ummital, ñande be ñande, ñande finiyete o, en tant que goɗɗo nde utilisere ɗum ɗon, a taway ɗum ɗon hino ɓarede kam mandakke ma ñande janngo ɓeydoyto. Ayi. Ko ɗum ɗon tun watama tawde ɗon. Kono sa heɓi jawdi ma nde ɗon a wi an ɓe mara ɓen kamɓe ko Allah ɗali ɓe an haaji tan, haccitande ma ala. Ko seeɗa ni, hara a yahi a acci jawdi ndi ma ndi yahi ndi accima ko ɗum. Ayi. Tawara sa gollirno ndi no Allah wirno noon, hay si tawi woni no ndi yahi ndi accima walla ndi yahi a acci ndi, kono baraji ɗi no ɗon. Ɓay baraji Allah ɗin kanko ñande be ñande koye ɗe ɓeydo ɗuɗata. "Wa man yuqridullaha qardan hasanan yudaifu lahu ad'afan kasira." Ayi. Kono Allah subhanahu wa ta'ala kanko si mo yoɓude, ala calculgol, innugol ko mi calcul ɗum ɗo pour o ala, kanko ɗum ala to. Ko cowalle, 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 cowalle woni ko yoɓata moƴƴere hon gotum petti cowalle, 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 cowalle. Ayi. Ɗum waɗi so ni, "Ma fi samawati", dendagal ko samawati ka leyli. Ayi. "Lillahi ma fi samawati ma fi ardi." Ayi. Mana, ko woni ka samaji ɗe ko leydi kon fof ko Allah subhanahu wa ta'ala uji. "Wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allahu." Ko woni noon ka sonndooru wonkiji moɗon kon, Si on suuɗi ɗum walla si on feññini ɗum, kanko Allah subhanahu wa ta'ala o hasiborito on. Emo andi. Ayi. Ko suuɗuɗa ka ɓernde ma kon, de suuɗuɗa hay hambode a wowlanta, kono heɗa suuɗi ka ɓernde ma, so ko moƴƴi suuɗuɗa ton, si koko boni, kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo andi, o ñawitoroyte ɗum goy. Ayi. Bon. Andi goɗɗo no wowla konngol ha o gayna, mana si tawi na konngol yaltingol on tigi e l'islam. Ayi. Na konngol rondingol bakkat, mais wowla konngol ngol ha gayna, mais ara Allah subhanahu wa ta'ala nangitirtama ngol, par ce que mani ko konngol cakani. Ayi. Fa, konngol cakani. Wona no ɓe wirno no goɗɗo fewtirta tati joni wona ɓengu mum ena watti ɗum nene mum jara walla bandira mum. Allah subhanahu wa ta'ala ne qawla zuri, ɗum ko konngol fenande noon. Par ce que sa inni ɗo, sa woodi ɗo duuɓi 100, lebbi 100, a inni a watti ɗo ɓengu ma, nene ma walla bandira ma, Allah subhanahu wa ta'ala ne ɗum wawata wonde mukk. Wawata wonde. O inni kono noon ɓaya wowli konngol ɓurngol wondude e dangereux, konngol, par ce que konngol hulɓiningol. Wi'ugol watti ɓeyngu mum, nena mum jaara. Allah subhanahu wa ta'ala ne, o wowli konngol ɓurngol e dangereux naade. O wi, joni noon, ɓay o neɗɗo o wowli ɗum, hande kadi si tawni ɓeyngu ma dagitanto ma, a hooray lebbi ɗiɗi jokkindira. Ayi. Si on tigi hoori ɗon balɗe 50, mana, si wiyama lebbi ɗiɗi, en andi lewru ko balɗe 30, 30 jours, ko ɗum woni lewru. Joni si adden wi watti ɓeyngu mum, nena mum jaara, walla bandira mum, Allah subhanahu wa ta'ala ne, si o dagantoma, a hooray lebbi ɗiɗi jokkindira. Si o daganoma hande kadi. Si on tigi hooroyi ɗon balɗe 59, o ñaamoyi ngala, timmingal 60, hande kadi ɗiɗa fof ɗi woni zéro, a perdi, a fuɗɗitoto kadi. A fuɗɗitoto zéro. Ayi. Ɗum woni premier. Tawi woni on tigi no wawi hoorde ko ɗum ko yo o hooru. Ayi. Si o wawata hoorude, o ñammina miskinaɓe 60 walla o holtina ɓe. Mananam, mbiɗen tawete ɗo programme uji buy, andan arama ñawoje, innoɓe watti ɓeyngu mum, nene mum jarama ni goɗɗum ngo a faami. Hoto ɗum ɓena joni yo ñammi miskina. Mais hoorgol ngol adi taw. Ko tawni a wata hoorde si ñammina. Ko ɗum. Par ce que ñammingol ngol no waɗi facile. Ñammingol miskinaɓe 60 ɗo, no waɗi facile. Ayi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ni ko ɗum. Sumu salasa saharayni mutatabi'ayni. Ko lebbi ɗiɗi, ko yo darta, si tawni ko hoorowo, ko hattanɗo horgol, o mala nawnaare hay fus. O mara nawnaare, emo waawi hoorude. Si o wi'i o watti ɓeyngu makko, nene makko jaara ko lebbi ɗiɗi, timmuɗi tisi o duwa hoorude. Voilà, ko so wawata ɗum inne yo etu walla o ñammina miskinaɓe. No gasa so hoori ɗo lebbi ɗiɗi o jokkindiri. Hay so o rondiyama leggal yite, kanko e ɓeyngu makko, so ɓe haaɓi o rewtitangol konngol ɗon hande ka, par ce que o konngol iññiningol. Ay, fijirtaake. Ay. Bon. Kono Allah subhanahu wa ta'ala e hoore ngol e hoore ko ngol iññiningol ngol teddi kon, Allah subhanahu wa ta'ala ni qawla zuri, konngol fenande. Ay. Ko ɗum waɗi gonkiɗi go en wowla e Allah subhanahu wa ta'ala ni o nangitirta en ɗi. Par ce que mani ko konkiɗi meranteji, kono o inni ko fiɓi ko, ko fiɓuɗa ko ɓernde kon. Ay. Neɗɗo on ko fiɓi ko ɓernde kon suuɗi ton kon, Allah subhanahu wa ta'ala ni o nangitirte. Ay. Eyo, andi jaka holli goɗɗo e jaka, himo yalti, mo wowla konngol o yaltira ngol, Allah subhanahu wa ta'ala ronka mo nangitirde ngol. Par ce que mo andi ko konngol sama kala, konngol cakani. Mais si a fiɓi ka ɓernde ma a acci tan, mbay kanko Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wa in tukhfu ma fi sudurikum aw tukhfu yuhasibukum bihi Allah." Ko fiɓuɗon ka sonde wonkiji monki, mbay tun a fiɓi ton. Par ce que ɓernde nden ƴetti décision wo waɗi wo. Heɓuɗa feere waɗugol, a heɓa feere waɗugol, ɓay tun ɓernde nden ƴetti décision a waɗay. Andi ko ɗum waɗi pijjiɗi no hulɓini ha. Dare fiyaki Allah on. Ko ɗum waɗi, si a miijike waɗugol ko moƴƴi, a décide a fiɓi ka ɓernde ma, mi waɗay nde hunde ɗo. Hay si Allah okkalima kutu heɓugo waɗugol hunde nden, o yoɓete baraji ɗi. Eyi, o yoɓete baraji ɗi. Ndara yurmede Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kazalika, si a miijike waɗugol ko boni, mais Allah waɗa, Allah no yaalima waɗugol ko boni kon, a heɓali feere muɗum. A heɓay bakka toon, par ce que a miijike. Innamal a'malu binniya. Golleji ɗin Allah subhanahu wa ta'ala himo yoɓira golleji ɗin sabu anniyeji ɗin. Ayi. Heewi e meɗen, goɗɗo neɗɗo joni miijana ma ɗo waɗugol ko moƴƴi. Ayi, wallugol ma. Ayi. Yaha, yaha, an tigiri anda, way. Oɗo hino falanma wallude, mais o ronko solution fes. Ara inna, "Kaari, mi weltanike ma. Wallahi, mi yi wakkilare ma nden. On fof moɗon hiɗon falano lan wallude, mais ko Allah woni hoddirali, mi weltanike ma." Ɗum ala ko ne, kono weltiranɗamo, mais o heɓali feere, kono laaɓanima ko wonki ma pelletti mo falanama wallude ka. Mais ɗum ɗon tun yonima. Allah subhanahu wa ta'ala inni mo yoɓira golleji ɗin sabu anniyeji ɗin. Innamal a'malu binniya, wa innama li kulli imrin ma nawa. Si a anniye ka wonki ma a suuɗi ton, si ko moƴƴi, si ko boni, yuhasibukum billah, Allah subhanahu wa ta'ala inni mi hasiboyto on, mi ñaawiroyay on ɗum, mi jisiroyay on. Allah wallu en hara ko moƴƴi woni ton. Ayi. Fa yaghfiru liman yasa'u. Allah subhanahu wa ta'ala hino haforana noon wonande on mo yiɗi haforande. Ayi. Ɓay banu Adama kala juumay. Ayi. Bonnay. Si a tuubi a ruttike mo haforana ma. Fa yaghfiru liman yasa'u. Allah subhanahu wa ta'ala ni haforana wonande on mo yiɗi. Wona obligatoire de. Ko ɗum waɗi so inni attention. Bone hum ɓurkun e fanɗude neɗɗo on wota o yawito. Ko waɗi noon aljanna ko poyen naatiroyte. Ayi. Ɗo yawito ɗo bakkatu hum ɓurkun e fanɗude, yaho yaara ko kun ɗon bakkatu kun ɓurɗa yawitade ɗon, ko kun ɗon haɗoyta ma naatoygol aljanna. Ayi, kun ɗon haɗoyta ma moƴƴere nde ñande janngo. Ko ɗum waɗi e rentagol e haɗaɗi ɗin no moƴƴi ha. Ayi, par ce que a anda. Hara on tigi wonali haaduma al haidina. Ayi, wonigol jumpugol tun, jumpugol tun. Ayi, on tigi ndaaro. Chaque minute, Chaque 1 heure de temps. Bon, neɗɗo mo dowa dartude hoore muɗum, ko honno mi waɗi? Ayi. 7 heures bimbi. 8 heures, 9 heures, 10 heures. Ko honno mi waɗi hakkunde 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures? Ko honno mi waɗi ɗon? 10 heures, 11 heures midi, 1 heure. Ko honno mi waɗi hakkunde ɗo? Darta, préfet darta golleji ma ɗin. Neɗɗo on ko noon o haani dartirde hoore makko. Bon, o anda. Hara o jaɓaali gootum, gootum kum fooli 10, 10 makko on. Sabu no ɓen ɗon ko ɓen ɗon Allah subhanahu wa ta'ala ni, "Wala yanzuru ilayhim yawmal qiyamati." Ayi. Ɓe gootum, gootum mum fooli 10 mum Allah subhanahu wa ta'ala ni, ɓe ndaaroytaake gite yurmeende ñande janngo. Ayi, ɓe ndaaroytaake ñande janngo. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala wi, himo haforano mo yiɗi haforande, Himo letta noon kadi omo yiɗi lettude. Neɗɗo on si a bonni, Allah subhanahu wa taala ni si a tuubi de a ruttike Allah subhanahu wa taala wama yaafaade. Neɗɗo noon na yo anndu ɓay Allah subhanahu wa taala ko yaafotoɗo ena, waɗi on tigi bonnu ena ɓay, Allah ko yaafotoɗo. Bon, on tigi bonnu ha gayna tuuba. Allah subhanahu wa taala ni ko yaafanto bakkaatu ko ɓen gollirɓe bone hara ko safiiɓe anndaano sabu majjere ɓe golliri. Ayi. Ɓaawo ɓe anndi ko majjere ni ɗum ɗo wattaaki, ɓe tuubi, ɓe rutti, Allah subhanahu wa taala ni ɓee ɗo mi jaɓanay ɓe tuububuye maɓɓe on. Ayi. Gollirɓe sabu majjere fii ɓe anndaano. Ayi. Si ɓe tuubi, ɓe rutti, kono noon anndi tewi, e ɗon on haray, holi ɓe nani kay joom muɗum. Wa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Wallahu na kanko Allah, ala kulli shay'in, e dow kala huunde, qadirun ko hattanɗo. Ayi. Ɗum waɗi so ini, amana rasul. Gonɗine oɗo nelaaɗo. Gonɗine oɗo nelaaɗo, bima unzila ilayhi. Ayi. Gonɗin on kadi ko cippina min rabbi, e makko, min rabbihi, immorde ka joomi makko. Ayi. Ko waɗi oɗo nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, nelaaɓe ɓen ɓe fop. Ayi. Nelaaɓe ɓen ɓe fop maɓɓe, ɓe alaali ɗo ɓe wowlugol fii tun, hiɓe faala wowlude. Wa ma yantiqu anil hawa. Ɓe wowlaali sina wahayu, ko immore daaliye Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. Enen ɓeɗo nelaaɓe ɓen fop hiɗen jaɓi ɓe ko immorde ka Allah. Par ce que nelaaɓe ɓen fof ko ɓe ardi ɗo ko diina l'islam, ko sera l'islam woni ko ɓe ardi. Ko waɗi? Si a janngi Alquranul Karim, inde annabaɓe ɓen fof a tawete ɓe fof maɓɓe ko diina lula ala e maɓɓe. Annabi Daawud, annabi Adama, baba meɗen Adama, Abul Basari. Annabi Sulaymana, annabi Daawuda, Yaquba, Ishaqa, Luutu, Salihu, ɓeɗo fof, Guluuji e temeɗɗe annabaɓe. Ay. Ɓeɗo fof ko diina al-Islam woni ko ɓe addi, ko sariya al-Islam woni ko ɓe addi. E fof maɓɓe hiɗen he jaɓi ko goonga. Si a yeddi gooto petti e ɓeɗo, annabi Isa alayhi salam, ko annabajo, sariya makko on hino nani ko hana ɗum gollirta. Fay ko sabu no sariya makko o wi kon fof kala ko wiyata ko ene ko bi iznillahi. Kanko annabi Isa o wi, "Akhluqu lakum min at-tin ka tahri tayri." Mi moƴƴinanay on loopal. Ko way wona sonde mi wutta e muɗum ruuya yaha. Ko onon kono ko onon bi iznillahi ko duŋaye Allah. Ayi. Bon. O inni amana mi wurnitay mayɓe. Ayi. Kono ko inni bi iznillahi ko duŋaye Allah, ko pouvoir mo Allah jonni mo. O wi ko Allah jonni mo, wona immorde makko, wona doole makko, wona gandal makko. Ayi. O yeeti Bani Israila en, o inni, "Huwa rabbi wa rabbikum." He o Allah, ko on jeyimmi, ko on jeyi on. Min nami ɓiɗɗo Allah. Wona mi reweteɗo. Allahu rabbi, ko kanko jeyimmi, ko kanko jeyi on. Ah bon? Ko ɗum woni l'islam, haqqan on. Ayi. Annabi Isa ko annabajo Allah subhanahu wa ta'ala, ko mu'jiza. Allah subhanahu wa ta'ala tagi mo, addi mo ɗo, o waɗi, o woni ɗimmo mana e baba meɗen Adama. Himo mari nene, mais o mara baba. Ayi, ko mu'jiza. Nden noon kamɓe ɓe wi ko ɓiɗɗo Allah. Ayi. "Qul huwallahu ahadun allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan." Allah jibinaali, o meeɗa jibineede. "Laysa ka mislihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim." Ayi. Annabaɓe ɓen e ɗuɗude, annabaɓe ɓen e ɗuɗude, annabi Ibrahima, ɓe fof maɓɓe ko kalimati tawhid. Ko ngol ɗon ɓe ardi ko ɗum, "La ilaha illallah." Ayi. Rewen Allah. Ko Allah tun woni ko rewete. Ko ɗum waɗi si Allah, annabi, Allah subhanahu wa ta'ala wino, "Wattakhaza Ibrahima khalila." Ayi. Woni, mana, mi jogitike annabi Ibrahima njaatigi. Sabu ɗum, ko sabu kalimati tawhid. Koko o darino devant saare nde fof, o wi ko Allah tun. Ayi. O inni ko Allah tun. Ifa? Bon. Wande ñande saare nden fof tawi ko annabi Ibrahima tun woni ko gonɗini Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi, Allah subhanahu wa ta'ala inni mi ƴetti, mi waɗima njaatigi. O wi mi waɗete kadi mofte, an tun annabi Ibrahima, mi waɗete an tun mofte. Ayi. Ndaare Makka, si donkin hewti. Aduna Allah on fof, ko honto woni layyota ko, ka jole ɓen woni toon. Ɓen ɗon fof wona annabi Ibrahima ñentini. Julde donki. Ɗum fof ko Annabi Ibrahima ñeentiri ko. Sabu honɗum? Ɓay tun o wi'i ko Allah, o ƴetti Allah. Wa nden ñande kadi tawi o mara doole. Doole makko ɗen wo Allah subhanahu wa ta'ala. On mo woni wiide ɗon o ƴetti, ko on o hoolori, o reena on, a faami? O yiɗaali mo kono o wi'i o ƴetti Allah, ko Allah tun, ko Allah tun. Ayi. Haa ɗen anndi muggitale, ɓe ƴettino mo, ɓe huɓɓi, ɓe waɗi fuuru yiite, ɓe ƴetti mo ɓe buggi nder ton. Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya naaru kunu bardan wa salaman ala Ibrahima." Ayi. Kono so Allah subhanahu wa ta'ala yamiri mo ferugol, haa no immi no o yaari Makka. Ayi. Ndaare hannde Makkatel Mukarrama. Ndaara si tabak si hewti. Ayi. Kono goɗɗo kay piiji ɗi fof, ko Allah subhanahu wa ta'ala marsinta piiji ɗi. Ayi. Ɓee ɗoo fof, annabaaɓe ɓe fof maɓɓe ko kalimati tawhidi, ɓe fotti e huunde wootere. Ayi. Ko ɗum waɗi, si janngoyɓe ɓen lurri hannde, haray no hawnanii ɓe. Si janngoyɓe ɓen, si ɓe lurri hannde tun, anndu haray no woodi jaɓuɓe, haray no woodi ɓe jaɓaali. Ko ɗum koy Allah subhanahu wa ta'ala wi'i, problème ardere ka diina wonun, nde goonga on e fenaande nden, mana ɗum annino. "Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batila, innal batila kana zahuqa." Si goonga ari, fenaande yahay, sabu fenaande ko yiyata ko ɗum ko meere, ɗum nafata hay fuy. No woodi ɗo jannguɓe haa ɗum anni kono, mais anngal jaɓugol maɓɓe goonga on. Sabu mbelari e aduna on. Ɓe jaɓa, mana saliiɓe feññingol goonga kan. Ay, mana ɓe heɓaali imaanu billahi. Goɗɗo no jannga haa gane, so tawi no heɓaali imaanu billahi, o yiɗata yi'ude ka l'islam, o yiɗata yi'ude l'islam no gollitire. Ay, o yiɗata yi'ude, par ce que o heɓaali imaanu billahi. Ko ɗum waɗi si inuɗen imaanu billahi, al imaanu bid'un. Ay. Gonɗinal ngal, mana ko wiyetee imaanu kon ƴetta e feccere gonɗinal aaden ngal. Ay. Ko ɗum waɗi so ini, "Amana rasulu", gonɗine Nelaaɗo on, "bima unzila", e kon ko cippina, "ilayhi", e dow makko. Ay. "Min rabbihi", ay. Immorde ka joomi makko. Ko waɗi noon? Waɗi noon, "wal malaikatu", malaika ɓen taw. Malaika ɓen, kullum ɓe fof maɓɓe amana billahi, ɓe gonɗini Allah, ɓe jaɓi Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika ɓen, malaika yeddata Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika e jogaade pouvoir, ɓe yeddata Allah subhanahu wa ta'ala. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala ino, "Wa iz qala rabbuka." Tuma nde Allah subhanahu wa ta'ala waɗuno, o nodditi assemblée générale, o nodditi malaika ɓen fop. "Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa." Nde Allah subhanahu wa ta'ala wino, "Mi waɗay ka leydi lontondira e maana mi tagay banu adama, mi waɗa ka wara leydi, mi waɗa moftaaji, moftaaji, oɗo génération ala yaha, oɗo génération ala yaha, oɗo génération yaha ara, oɗo génération yaha ara." Ay. Génération 98, génération 99, génération 2000, génération 2001, génération 2002, génération 2003, ba 2020, ba 2030, ba 2040, génération 2050. Ay, ko noon yahete haa ñande goo. Allah subhanahu wa ta'ala wi, nde aduna on no huuɓa ɗum ɗon, o inni hay Nelaaɗo o anndinaali ɗum ɗon. Fii honɗum? Fii mo kala yo golle, mo kala yo yoɓu mo kala njoddi muɗum ndin. Hay gooto anndaa ko honde aduna on lannata. Ɗum ɗon hay Nelaaɗo Allah subhanahu wa ta'ala wi mi feññinaali. Ay. Si tawi ko waɗi noon, banu Adama ko yooru ɗum hoore, si en anndi koye nde hitaande ɗo aduna on lannata, darngal daroto. On tigi na mi accu haa nden hitaande ɗon ɓatto, mi wona gollugol ko moƴƴi. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala inni kala ko mayde nden tawdu ma e muɗum ko ɗum ɗon haray, hannde kadi ko maana ko ɗum ɗon. Mi accu haa darngal ɓatto, mi wona gollowo ko moƴƴi. E darngal ngal ne arata walan e hoore ko moƴƴi kon. Bon, et pourtant kadi noon fiyaaki Allah on no hawni. Si tawno haranum, jama on ɗo fof hay gooto maayataano haa darngal ɓatto, si fof maaya, aray ɗo ne weli sifaade seeɗa. Eyi. Kono si tawni an ko duuɓi 10 Allah subhanahu wa ta'ala happamma, ka maayɗa o an darngal ma ngal darike. Eyi. Tifa. Bon. Mana ɓe Allah subhanahu wa ta'ala ƴettutuno année 2000 ɓen, darngal maɓɓe darinoke. Ɓe ƴettuno 2003, darngal maɓɓe darinoke. Ko noon, ko noon, ko noon, ko noon. Kala ƴettitaaɗo hannde kadi on a lanniri, hannde kadi ko sirka ko gollunoɗaa kon, ko ɗum ɗon tun. Eyi. Ba. Ɗum ɗo so ni, malaika ɓen ɓe ɗo ɓe yeddata Allah subhanahu wa ta'ala, ko banu Adama tun e jinna waawi yeddude Allah subhanahu wa ta'ala. Eyi. Kullum ɓe fof amana billahi, ɓe gonɗini de. Wal malaikata, e malaika ɓen, kullun amana billahi, ɓe gonɗini Allah, wa rusulihi, ɓe gonɗini kadi nelaaɓe ɓen. Eyi. Malaika ɓen, e hoore ɗum ko ɓe ɓattinaaɓe Allah subhanahu wa ta'ala, kono hiɓe gonɗini nelaaɓe ɓen. Hiɓe gonɗini nelaaɓe ɓen. Eyi. Sabu na, hiɗon anndi ɓe yimɓe aljanna, Neɗɗo si tawi woni Allah subhanahu wa ta'ala o naadoyama aljanna, moƴƴereji, ɓe waɗanoyte moƴƴereji, yimɓe aljanna ɓe waɗanoyte moƴƴereji. Ɓe waɗanoye moƴƴereji ha malaika ɓen tigiri ɓe ara ɓe hawo Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe na, "E Allah." Ɓe na enen, malaika ɓen, ɓe na menen Allah subhanahu wa ta'ala, men sikkuno a tagali heɓuɗa ko yiɗuɗa ha ɓuri men menen ɓe malaika ɓe ɓatti e ma. Ko waɗi menen ha hande men meeɗala ma yeddude hay ñalande wotere. Ayi. Bon. Hihi. Ɓe ɓe Allah subhanahu wa ta'ala naadi aljanna, ko fi sabu ɓe yeddimo. O way, ko fi ɓe arino ko aduna ɗo, ɓe gollino ko moƴƴi, ɓe huli, ɓe yettimo ɓawa ɓe yiɗama. No gasa malaika ɓen haɗi ɓe yedda Allah, par ce que ɓe ɓatti Allah subhanahu wa ta'ala, hiɓe andi fiyaki Allah subhanahu wa ta'ala o. No gasa ko ɗum. Enen noon ha hande hay goto e meɗen yaali Allah, wi ko ɗo ine Allah. Ayi. En nani noon kamba makko, mbayno eɗen andi e jaka ɗum ko gonga. Hiɗen hulimo, fiyen heɓa e moƴƴere nden janngo. Allah subhanahu wa ta'ala ko sabu ɗum, "Allazina yu'minuna bil khaybi." Ɓen hulunoɓe lan ka wirni. "Wa yuqimu salata." Ɓe woni juuloɓe. Fi ɓe andi mo juulali mi lettay mo. "Wa yu'tuna zakata." Ɓe woni ittoɓe jakka jawle maɓɓe ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala ko sabu ɓay tum ɓe hulino lan ka wirni. Ko sabu ɗum hande mi jaɓay ɓe ha ɓe welto. Ayi. Wona ɓe sonnaɓe, wonɓe ka war leydi ɗo, ananama ɗoftiɓe modi muɗum, nanani modi muɗum, weltiri modi muɗum, wonana Allah subhanahu wa ta'ala wi'iri, wonana nelaɗo makiri noon, si tawno harami ɗo yamirayno goɗɗo yo sujjan goɗɗo. Ko sonnajo mi yamirayno yo sujjan modi mum. Sonnajo on si o ɗoftike, o nani, mana hon, sonnajo, o woni, hoorowo lewru suumaye, o woni juulowo julɗe makko ɗen jowi. O nanani moodi makko, o woni yeru moodi makko. Allah subhanahu wa ta'ala wi, ko tongatamo naatugol aljanna ko wonki kin sortede. Kono wala so ɓe ni sonnaɓe ɓen kamɓe ko nder aljanna ɓe taga ko toon ɓe woni goy. Sonnaɓe ɓen no ko nder aljanna. Kono ko kamɓe yaltinta ton hoore maɓɓe. Eyi. Ko waɗi Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yaltini hoore muɗum de, nanata yaltinta. Ɓe yaltinino hoore maɓɓe, ko nder ton non ɓe woni. Hiɓe nder ton, kono ɓe yaltini hoore maɓɓe. Eyi. Ko waɗi, hiɗen andi, ɗum ɗon, na ene gorko sonnaɓe ɓen tun. Ñande janngo, so yewtiyama ka darngal, ɗen andi sa a yehi sa malaika no ara luuboyo e ƴetta, luuboyo mofte Nelaɗo ɗen. En wolino ɗum ɗo e yewtere goo. Allah subhanahu wa ta'ala, Nelaɗo ma ka teɓe ko mofti an, ko mofti an ni. Nelaɗo ma ka ɓe, malaika ɓe inna ɓe, ɓe sansino. Eyi, ɓe sansino. Eyi. Sonnaɓe nga ka nder aljanna woni ko ɓe taga. "Wa man tasabbaha bi qawmin fa huwa minhum." Eyi. Bon. C'est très simple. Sonnajo, lewru suumaye darki, a hoori lewru ma suumaye ndun. Sonna e men jelo hande, ñawloto suumaye, salo yoɓude pes. Na fow dey, en innaali fow. Kono wallahi, ino heewi e sonnaaɓe men hande, si ɓe ñawlike suumaye, haray ɗon ɓe pari, ɗum ɗon yoɓiretaake abadan. Ayi, no habbi ma ɗon. Ayi, sonnaajo, ñalaade ɗe ñaamuɗa e suumaye ɗen fof, calcul dey, si suumaye maayi, yoɓaade kistan, ta suumaye tawto ɗon de hiɗa ñawli suumaye. Yoɓu. Ayi, yoɓu. Ayi. Seɗa mari feere kadi horugol, ala etugol. Ko sa mara feere horugol, eta. Hay si ko nawnaare, ɓe neɗɗon ko ndaarama, tawama nawnaare nden sellata fes, non eta. Si tawi woni nawnaare nden sellay ko ya abbo ha ndikka fes, si hoora. "Wa anta sumu khairu lakum", ko nde hoora to ɓurata moƴƴude. Sonnaaɓe njelo hande on e ñawlade suuma, e nde ñaami suuma, yoɓetaake. Musiba. Sonnaajo on si o hoori lewru makko suumaye ndun, o juuli wagutuji makko ɗin jowi, sonnaaɓe njelo hande on e yeɓude wagutuji. Sonnaaɓe men njelo hande on e yeɓude wagutuji. Yeru anduɓe ko juulirte kon, ɓe anda tata luyɓe nga, ɓen ɗon woletaake. Ayi. Ay, a wawata darade yeeso Allah subhanahu wa ta'ala, a wawata darnude, a anda sujudu, a anda ruku, a anda tayya, inna hiɗa juulude. Sama kala feƴƴaali ɗon, eynugol hoore muɗum. "A'rifuni qabla an ta'buduni." "Wala yahillu li muslimin an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmallahi." Wota juulude ha anda sarte julde. Wota hooru ha anda sariya korka. Ay, kata taw anda ko honɗum Allah subhanahu wa ta'ala andi e korka kan. Ko ɗum waɗi suuma e sewtiɗo a yi comportement buy. A jiɓoto anndude est-ce que ɓe ko julɓe ni? Par ce que Allah subhanahu wa taala o wi wonugol ñaamaari yaraali, ko ɗum ɗon ɓuri yombude ko wiyetee suumayee kon. Ay. Si wiyaama yo hunnduko hooru, yo gite hooru, ay, noppi yo hooru, ha, ko ɗum ɓuri sattude e di wonugol ñaamaali yaraali. Suumayee ko ɓuri yombude e suumayee kon ko wonugol ñaamaali yaraali e di innama e hooringol tere ɗen. Ay. Par ce que en fof eɗen anndi ko ɗo wonɗen, eɗen anndi suumayee hewti. Yaaro e liyeeji goo. Bon. Bon. Woɓɓe, ɗo e suumayee hewti, ɗo e ɓe ƴettude Alqur'aana ɓe jannga no woniri noon, "Inna anzalna fi laylatul qadri." Nde tawde Alqur'aana koye ka suumayee woni ko cippina. Ƴette Qur'aana ɓe jannga, ma ɓe yaha ka wagate toon. A anndataa lido no hetti haa suumayee hewta. Suumayee hewti ko ɗum anndataa lido ko anndanɗaa hoore ma. Kilifaaɓe taw ɓe anndanɗaa hoore maaɗa ko si suumayee hewtino ko ɓen ɗon imminen no ɓeyngude nen janna ɓe Qur'aana ɗum anndi ko ɓen yahata eno sooda lidooje adda ka suudu inna ko feɗɗinire suumayee. Ma immo yaha grand place ji. Ma wona e ndaargol jakargol e télé ji feƴƴina ɗon tammu, ndaargol perte temps. Ay. Bon, no fof na comportement julɗo non e suumayee. Ay. Sonnaajo on si o hoori lewru, maanaa lewru makko suumayee ndun, o juuli julɗe makko ɗen joyi ɗe timmi. O woni yeru moodi makko, Allah subhanahu wa taala inni ko tongata mo e naatugol aljanna ko wonki kin sorteede. Ko non sonnaaɓe ɓen tun waɗanaa ɗum, menen worɓe men okkaaka o fa berɗo, men waɗanaaka o fa berɗo. Menen noon, si min waɗanoo fa berɗo, menen worɓe, si min waɗanoo fa berɗo, gorko e gooto sumataano. Men fof ko men raɗno meɗen ka aljanna. Ah, ay. Ko noon tun waɗanaa o fa berɗo. Très simple. Allah subhanahu wa taala no ƴetti fii ɓee ɗoo sonnaaɓe, teddini ɓe, mawnini fii maɓɓe. Ko ɗum waɗi enen kadi ɓee ɗoo duhiiɓe obligatoire ko yen teddin fii ɓee ɗoo sonnaaɓe, mawninen fii ɓee ɗe. Faami? Si en hayfinii ɓee sonnaaɓe tun, ten sikku haray ko kamɓe hayfinɗen de, ko hoore men hayfinɗen. Ko neeniraaɓe meɗen e banndiraaɓe meɗen. Ay. Sonnaajo ko yo a teddin mo, ko ɗum waɗi Nulaaɗo Allah subhanahu wa taala ni ɓeyngu ma. Na ya piyu. Maanaa ɓeyngu ma a ñamminay, a holtinay, si nawni a ñawnday. Si bonni ko ya jeejo haɗa acca a piyata. Ay, sa piyi tun haray e bonni, ko ya jeejo. Ay, okkora, molta, ñammina. Si a ndaari noon a tawi sana ɗum ɗon fof marsaali. A ñammini ɓeyngu ma, a holtini mo, a jeeji mo, tawi ɗum ɗon fof marsaali, ɓe wi haray taƴo mo ka mbalndi. Ay, sabana ɗum ɗon kadi no hewtana sonnaaɓe nokku goo taƴeede e mbalndi. Kono noon, ɗum ɗon kadi koye jamanuuji ɓaawo ɗo nun, koye maanaa jamaanu sahaabaaɓe en, taabi'iina en. Jamaanu men hannde, sa taƴike ɓeyngu ma e mbalndi, ɓe loppaaka e ɗum de. Ko sonnaajo hombo taƴetee e mbalndi, tawa hara ɗum hino aanini mo, hino maapini mo? Ko si mo anndi si tawi woni, si mo anndi si na an, ko si tawi woni wonaa an o heɓirta, ko ɗum maapini mo. Si tawi woni ko wiwno kon, si gooto rottanaali mo, o mari 10 rottooɓe, haaju makko ko taƴataɗaa mo. Sonnaaɓe men hannde de, sa wiya to ɓe mbalndi, "Ah, mi tañƴini on ɓooyay ɗon." No gasa yahoyay ɗon, haa ko an artoyta. Ko waɗi noon fii honɗum? Si ɓe heɓirana, ɓe heɓiroyay nokku goo. Wona auzubillahi. Ayi. Bon. Taƴoɗaa sonnaajo on ka mbalndi, si tawii o nananaali ma, faami. Hannde kadi sa taƴike mo ka mbalndi, o reti, mannaaki, o jaɓaali. Piyaa mo piggal, ko sariya wi'i kon honɗum, hara wonaa, na bentagol, wonaa dampugol. Lowru sariya, honɗum, ƴettugol lowru ƴuppa kun tati, ɓeyngu ma. Ayi. Ƴuppa mo mo tati, so ko ɓeyngu ma tun, o hulete, ayi, o ɗumannoto. No waawa o ɗoftoto. Si a rewi ɗin ɗon fof, tawi o ɗoftaaki, hannde kadi haray sariya on no woodi, Allah subhanahu wa taala ni wondire no moƴƴiri, ila sona ɗum sertino no moƴƴiri. Si wondetaake wondegal moƴƴal, haray ko yo honne, haray ko yo sertire no moƴƴiri. Hannde kadi mo mari kilifa, ɗa mari kilifa, ɗa anndi ko ittoynoɗaa mo ɗon, fewndo ko ɓe jonata ma mo, o huɓa, o hela. Ƴetti mo a nenan en, kawan en, baban en. So ko nene ma walla ba ma ƴawno walla kawa ma tigi tigi, on ƴettuno okkirɗo lan jige e jikke, mi faalano men wondira jige e jikke, kono mi rewi reweteɗe ɗen fof, mi tawi sanawa pa. Faami, jonnon e hino mo ɗo. Ɗon non haray mawɓe ɓen kadi wona ɓe sanawa pa. Par ce que ko nder galle ton ko tawata ɗum ɗo wata marsude e nder galle. Faami? O ara o yewto mawɓe ɓen sanawa pa, min e oɗo debbo men wata wondude hannde kadi, mawɓe ɓen inna mukk, ko ɗon o wonata. Hara noon kanko suddiiɗo on o alaa waɗde ko welata gorko on kon. Ihi, jam heɓata ɗon honno? Jam heɓata ɗon, jam heɓotaako. Jam heɓotaako. Si tawi woni wondirtaake no moƴƴiri, haray ko yo sertire no moƴƴiri. Eyi. Ɗum ɗon ɓee ɗoo sonnaaɓe, ko yen teddinɓe, ko teddinteɓe meɗen. Wona yon tigi piyi, wona yon, kono sabu Allah subhanahu wa taala hino mawnini fi maɓɓe, teddini fi maɓɓe. Ayi. Kamɓe sonnaɓe ɓen, kamɓe kadi noon, teddungal ngal Allah waɗani ɓe ngal, ɓe ruki. En wiyata fof noon de, wallahi, no waɗi sonnaɓe anduɓe hoore muɗum, teddini hoore mum, wiwde anduɓe o aya mo jannguɗen ɗo, mo Allah subhanahu wa taala wi ɗon sonnajo si tawi woni o hoori lewru suumaye, o ɗoftike, mana o juuli waktuji makko ɗin jowi, o woni yeru moodi makko, hakkunde makko e naatugol aljanna ko wonki kin sortede. Wallahi, no waɗi sonnaɓe anduɓe ɗum ɗon hino gollitirde kadi, hino woodi, en wiyata fof. Kono, ko ɓuri heewde kon. Ayi. Ko ɓuri heewde kon haray no hulɓini. Ayi. Waɗi so ni haray ɓeɗo sonnaɓe ko teddinteɓe, ko yen teddinɓe, e kamɓe kadi ɓe teddina hoore maɓɓe. Ɓe andita oɗo, ko kamɓe tum waɗana faber oɗo, ɗum ɗo. Kamɓe tum waɗana faber ɗo. Ɓay noon Allah subhanahu wa taala teddiniɓe, kamɓe kadi yoɓe teddin hoore maɓɓe. Ayi. Enen kadi teddinen ɓe, teddiniren ɓe honnun. Holtingol ɓe, jammingol ɓe, si ɓe nawni, nawna ɓe, e honnugol ɓe, holtina ɓe, yeru marde feere kon. Ko ɗum ɗo woni ƴettere, ko ɗum ɗo woni dewgal. Ko ɗum ɗo woni dewgal de. Sonna ma honnamo, si weelama ñammina, si holi, holtina, si nawni ñawnda. Ayi. Hande kadi ko heddi ɗon, o jokka golle famille ji ɗin. Ayi. Anda kaaw ɓeyngu ma ko kaaw ma, nene ɓeyngu ma ko nene ma, baba ɓeyngu ma ko baba ma. Ayi. No andirɗa noon a yawrata noon kaaw ma, hara yawa kadi kaaw ɓeyngu ma. No andirɗa a yawata ko jaaja ma, hara yawa kadi jaaja ɓeyngu ma. No a yawrata noon baba ma, noon hara a yawrali noon baba ɓeyngu ma. Ayi. Nene ɓeyngu ma ko nene ma, baba ɓeyngu ma ko baba ma. Teddina noon kadi famille ji ɗin. On sonnajo on kadi wa kazalika. A wiyata hiɗa faala modi ma, a faala ka famille mo ma on. Ayi. Wawata marsude. Ayi. Wawata marsude. Ɗum noon, hara en tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah lan ɗon fewnan en, fewnana en ɓeynguji ɗin, fewnana en zurriyaji ɗin fof. Ayi. Neɗɗo on tashihu imanihi, mana o sellina ko wiyete gonɗel makko ngal. Ayi. O anda suma ma'rifatu ma yusulu bihi, o anda farillaji toɗɗiɗi mo ɗin fof, ka ahkami salat. Ayi, wona ñawore julde. Ayi. Wa taharati, e ko wiyete laaɓal kon. Bon, ko wiyete longal. Laaɓal. So neɗɗo on, mana, neɗɗo si tawi woni longal ngal, longal, ko wiyete longal kon si farlike on tigi. Si a lootaki longal ngal laaɓi, a wata dewal ngal ngal sella. Neɗɗo wonduɗo e longal, o horata, o juulata, O jangata Alqur'ana, en tant que o lootaki longal ngal ngal laaɓi. Ayi. Ko ɗum waɗi si longal farlike goɗɗo nennugol yawgol looto no wonde e bakkat. Sa nenniki ha waɗu tawtima ɗon, e pourtant le a wata juulide a lootaki longal ngal, bon, haray no wonde e bakkatu. Longal ngal ko waɗɗi on tigi o ko yon tigi yaw looto ɗon. Bon, si ko sonnajo, si o hejjidi e moddi makko mbaldi, longal waɗɗike mo. On. Si o yii farilla, ñande o laaɓoy wo ko yo looto longal, si o wawa wadde dewal. Si o jibini, haray ñande o laaɓoy wo ko yo looto longal, si tawni o wawa wadde dewal. Mais neɗɗo si tawni o janga sariya, o janga sariya diina, O anda. Sonnaɓe jelo woni andanɗa hoore ma, anda ko honde longal waɗɗoto, si longal waɗɗiki anda honno lawtorte. Ɗum hulɓinaki. Hay no satti, ko ɗum waɗi wa taharati, ayi. Summa ma'rifatu on sey ma yuslu bihi fardu aynihi, farillaji toɗɗiɗi mo ɗin fop. Ayi. Ka ahkami salati, wona ko wiyete ñawore julde kon, wa taharat, e ko wiyete laaɓal laɓɓinagol, ko wiyete longal si farliki on tigi. Wa siyami, E ñawoje ko wiyete korka kan, ñawore korka. Ayi. Wa yajibu alayhi, no waɗɗi e dow makko kanko oɗo julɗo, an yuhafije nda o renoto ala hududillahi, e keeri sariya Allah ɗin fop. Keeri sariya ɗin fop. Wa yaqifa o daro, kanko julɗo on o daro inda amrihi noko ka Allah yamirimo ɗon. Ayi. Enen nen hande enen e goɗɗo nena loi an nasara. Bon, en tant que majeur, enen andi hande kadi, min ko mi faala, ko mi watta, min ko min andi fi hoore am. Ayi. Ñande go, min yehi ñawoore hakkunde aden e modi, min yewɗon ha, o ni sonnajo o maƴoyto. Min ko nenan e baban Allah kon o wata lan newde ɗum. Ay. Min nena gonga ma. O inni, "A ustaz, nga joni haaji ek." Inni, "Ene min nale ñeta de kono wona gonga ma. Moodi ma hino mari pouvoir e hoore ma ɓuri nena ma e baba ma. Ilanda ma ñande ɓe ƴettuma, ɓe innuma, ɓe hokkima mo." A wi. Ko ɗum noon kadi Allah subhanahu wa ta'ala wi'i. O wi'i, "Sonnaajo alijanna ma on no e ley koyɗe moodi ma ɗen." Eyi. Bon, ko ɗon noon kadi enen worɓe ɓen wallitoto na on fi walla tambito, par ce que no woodi sonna wi faalaɓe jooɗaade e muɗum, mais ko moddine ɓe woni ɓe ala ɓe wallitade no ɓe jooɗora. Ayi. Ko ɗum hanani sonnaajo, sonnaajo, konto woni place sonnaajo ka nder suudu. Ka nder suudu. Si tawi woni noon an gorko o noon a ala wallitade sonnaajo o no jooɗora ka nder suudu, hay taw o yalta, o yeeya hoore makko e mbedda on. Ayi. Ko ɗon duwaɗen wallitaaɓe enen sene, ɓay tun alijanna maɓɓe on koye ley koyɗe men woni, ko ɗon duwaɗen ɓe wallitaade. Bon. Sonnaajo on o wona ka nder suudu, an gorko on yalta ɗaɓɓoya adda. Ko ɗum woni ko haani kon. Ayi. Ko ɗum woni ko haani kon. Bon. En raɗɗaaki noon, sonnaajo sino mari capacité no o ɗaɓɓira. Exemple ɗo jooni, Allah subhanahu wa ta'ala jariborimo jawdi. Bon, ma famille makko on soutenimo. Janimo wona place, himo gollude, mo heɓude. Ah, d'accord, sariya o newni, o yaha o golla, o ɗaɓɓa, o adda. Ayi, sariya hino nani, ala problème. Mais, an gorko on a kipa, a tefata ko sonnaajo on woni e pete patanade hoore muɗum. Si o naatoyi e laawi goo, a innata o anndano. Ayi, pullo fof tala inni o saaku wiidi darotako. Ko honto waldirten sonna ɓen haa ɓe heɓa aljanna ngal e koyɗe meɗen, ko wiɗen noon, ko wi dewgal ngal, dewgal kon honɗum holtingol ɓe, ñammingol ɓe, e yer ko marɗa feere kon, la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha. Ayi. An sonnaajo on hiɗa andi embere modi ma on, hiɗa andi embere capacité modi ma on. Si o añanama yer ko o mari feere kon, an kadi muññoy ɗum ɗon. Andirta ko Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum ɗon, ko ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala jonnuma, jaɓa ɗum. Ayi. Bon. Kono woodi ɗo buy, ɓay danɗa hoore maɗa, ene mari capacité, soutenata, wallitata ko ɓengu muɗum, si ɓengu mum holtay kañum andi. No waɗi wo? Ma woɓɓe goo déjà hay dépense kon ko debbo on jogi. Hey, on hulɓini ha. Bon, feere ala o yano yahay piiji goo. So Allah subhanahu wa ta'ala so mo wara imanu billah o yano yahay e harmuɗi ɗin. Ko o yano e harmuɗi ɗin o wara, bon, aljanna makko on fuutike mo. Hey, aljanna on fuutike, haray ko an gorko on woni sabu. Ayi. Bon, oɗo sona jaa men yaade men yewti a moƴƴo, ina, o ni min koy ko nenan e baban ni Allah kon woni ata lan ɗum, o wayi. Ko ɗum waɗi ɓiɗɗo debbo no woni nder galle ma e makko. So hewti ɗon, a tawi hannde kadi hay nene makko e baba makko, ɓe mara feere makko. Ɓe jonnoyamo maroɗo feere makko, winotomo on. Innomo, "He, a buusata ɗo, a watta ɗum ɗo." Ta heƴa pay, ko mbo wawi ɗum, ko modi makko. Modi makko wawi ɗum. Si fewndike nokku goo, nene makko wawata ɗum, baba makko wawata ɗum. Kono andi kay, ɓe, ne modi ma hino ɓuri baba ma pouvoir e hoore ma. Ay, non ko haqqe, ay. Faddala Allahu rijali ala nisa'i. Allah subhanahu wa ta'ala ɓurni sonna ɓen e hoore worɓe ɓen. Ko ɗum waɗi kala gorko, si ɗo haram, ɓeyngu ma hara ko building ji mari. Faami? Ma hara mo mari diplôme 100. Faami? Wata jaɓo o dépense. Ayi. Si ko 100 francs marɗa dépense, ƴettu 100 francs, ina heno dépense on. So heɓi no million o watto e hoore 100 francs ma on o golli, o jonnima, jaɓu ñaama. Hani a mari an, Allah subhanahu wa ta'ala hino daganima, hino lawana, par ce que ɓernde makko laaɓu nde o ƴetti o waɗi. Ayi, ko e ɓernde makko laaɓu nde o ƴetti o waɗi, no daganima. Faami? Kono andimo, kam woni responsable, kam woni soutenance, kam woni gorko on. Ko ɗum woni ko haani kon. Ayi. Faddalallahu rijal ala mujahidina. Allah subhanahu wa ta'ala inni ɓurni gorɓe ɓen hoore rewɓe ɓen, daroɗa ɗon ha debbo wona hoore ma. Bon, an kay moom haray bon, haray mbar sali, ta gorko goto jaɓu ɗum. Ta gorko jaɓu ɗum. Debbo, ne ɓuri mbuuɗi. Ayi, mama ɓuri ma gandal, mama kono ka yeeso Allah, ka diina, ka pouvoir o ɓurama. Ɓurama, ko an won haani dirisude. Ayi, ko an haani dirisude. Namu Jama TV, e neɓatara e leere men on yoni, heddani ken ɗo 7 minutes. Ɗon wawi wadde 78 116 82 38. dans 7 minutes wawen waynondirde. Sino waɗi ko landotoɗo, landotoɗon, inchallah, so ko men ande fi muɗum, e wawen andude, e wawen feññinde. Si en anda fi muɗum kadi maren, ha ɓattoɗen karam ko e meɓen. Heddani ken ɗo 7 minutes. Ɗum wawi wadde 78 116 82 38. Ayi. Ayi, an yuhafiza, oɗo nde o renoto ala hududillahi, e dow keeri sariya Allah ɗin fop. Ayi. Julɗo a wiyata an koko falaɗa kon ko ɗum waɗata. Non, ɗum alanama. Ko diina ma kam wi'uma kon ko ɗum woni ko waɗata. Ko waɗi, asa an yakuna khayran, asa an yuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Ayi. Wa asa an Assalamu alaikum. Allo. Assalamu alaikum. Allo. Towni hawa mangon seeɗa, towni hawa mangon no jolti seeɗa. Ah, naam, tan inni ɓe yehi. Allo, yo jaram. Naala toon, towni hawa on seeɗa, ko non homɓe ɗo nodda on to? Alaikum salam, ko Mouhammad, Mouhammad. Mouhammad? Mouhammad, Mouhammad. Mouhammad ɗo nodda depuis honto? Meɗen nodda ɗo e Dakar. Jakka o? Soirée. Ɗon nodda honto? Meɗen nodda Dakar ɗo e Yera. Ah, Dakar Yera, ka naala toon? Jam ɗo, miɗen e jam. Bisimilla, ko saɗi mon Katolika Jama TV. Meɗen nodda ɗo e Dakar. Ko saɗi mon, ko saɗi mon, bisimilla. Ah, ok. On yehi, on ɗuyta volume on seeɗa, par ce que miɗen nande on kono miɗo jenta, miɗo jenti hito volume télé mon on, so on ɗuyta len télé on, en wata famondirde. Ayi. Mouhammad depuis Yera, ɓe Yera ka ɓen fof salminama. E landama so talata on, sila salmana ɗon miñan an Salimatu depuis Yera. Samina Modibbo landa so tana o ala toon. Ayi. Bon. Neɗɗo on, a wawata wiwde an, fi a woni majeur hande kadi mana koko faaloɗa kon tum waɗata. Ala, koko diina ma ko yerma kon. Assalamu alaikum. Assalam. Naala toon? Jam ɗum. Bisimilla, ko onon homɓe ɗo nodda on to? Ko Ibrahima. Ibrahima, depuis honto? Depuis Grand Yoff. Wodi Ibrahima Grand Yoff, naala toon? Jam tum, hiɗon e jam? Jam tum, bisimilla. Ah, ko fii longal ngal ɗon tindinto men quoi. Ha, longal ngal? Awa, andi longal no waɗi facile. Ha? Min no longal no waɗi facile, kono noon. Tindinoje goo no gasi, no waɗi ko andanɗo hoore ma ka diina, landagol tum wawata ko to, il faut que neɗɗo maw ɓatto karma ko ɓe ngo ƴetta deftere ngo janga. Naam. Mana, ɗon andi toujours, mana, ko adi ko taw ko andugol neɗɗo piiji waɗɗinayɗi longal ɗin. Bon, o andi en yewtinani en sonnajo, si tawi woni hara, o jibini e, haray longal waɗɗike mo. O juulata ñande o laaɓo e woko yo looto longal si o naata e diina kan. Ma si o hejjidi e modi makko e mbaldi, walla si o yii farilla, haray longal waɗɗike mo. Hande kadi kako yo looto longal si o wawa gollude diina. Mana gorko on wa kazalika, si tawi woni, o yiidi e sonna makko e longal, o yiidi e sonna makko e mbaldi, bon, ko yo waɗ ko wiyete longal kon. O waalike, o hoyɗitike, himo yiida e sonnaajo. O fini, o tawi hii ko wiyete maniyu kon yalti. Faami? Ndiyan yalti e makko, haray ko yo immo o looto ko wiyete longal kon. Ayi. Mana neɗɗo, so jarribu rama kadi ko wiyete feetere kon, o feeti, si woni ha ñande o, si o ndikkoyi hande kadi o hetti haqqil, si o naata, so waɗa dewal hande kadi o loototo longal. Eyi. Joni noon longal, c'est très facile. Première position o neɗɗo taw ko anniyagol taw. Ah, Allah subhanahu wa taala, miɗo lootaade ngal longal ɗo, siko sonnaajo fii hon nun, hari lan jibinno, jooni noon mi laaɓi hannde kadi, mi tan indike mi laaɓi, ko wiyetee ƴiiƴam jibinaama ko hannde kadi lanni an natti fes, miɗo lootaade longal, mi fuɗɗitoto dewal hannde kadi. O anniyo ɗum, o yaa, o lootoyo longal ngal. A, a, ko fii himo yiide e moodi makko e mbalndi, walla gorko on ko woni e lootanaade lonngal, ko fii himo yiide e sonna makko e mbalndi, o anniyo ɗum. Ayi, ayi. Bon, ko noon o anniyo sabu ko waɗɗini mo lonngal ngal kon, mo yaade lootoyo. O ƴetta ndiyan ɗan, o yaha, o naata ka hurgo. En jewtino ñanden ko yo on tigi lootu ilande ma ka wuddu taw heɓi ka koppi. O loota ɗum ɗon haa laaɓa pos, ila ka wuddu na ɓe ka koppi. So o looti ɗum ɗon haa laaɓi, après, o wuyɓo, o sorkino ko mo wona salligotooɗo noon. O loota hoore nden laabi tati. So o looti hoore nden laabi tati, hannde kadi o fuɗɗora ka senngo ñaamo ɗo. O lootira teral teral. Ayi. O lootira teral teral ka senngo ñaamo ɗo haa laabi tati. Maanaa, ko ɓurɗo amata kon, o loota senngo ɓaawo nde o looti ilande ma ka wuddu, heɓi ka koppi, o looti ɗum ɗon haa laaɓi pos. O sorkini, o wuyɓi ko mo wona salligotooɗo. O loota hoore nden laabi tati. Sorkino, budde noppi ɗen fof. Sorkino, wuyɓo haa moƴƴa. Ko waɗi neɗɗo on, si o lootike, heddike ko foti tawa honnunde, hay so ko leeɓum gootun, si tawi woni heɓaali lonngal ngal, si heddike ko ɓuuɓaali, si o rewi Allah duuɓi 100, o fuɗɗitoyto, haray deengal ngal jaɓetaake. Ayi. So o looti hoore nden laabi tati, o fuɗɗora ka senngo ñaamo, o loota senngo ñaamo ngol laabi tati, après o ara kadi o loota senngo nano ngol laabi tati. Lanni. Eyi, ɓaawo nde on tigi anniyi, o immo noon hannde kadi o waɗoya dewal ngal. O laaɓi ko wiyetee lonngal kon. L'essentiel on ko noon lonngal lootorte. O loota ilande ma ka wuddu naɓi ka koppi, haa laaɓa pos, ko ɗum ɗon on tigi adorta. Ɓaawo nde on tigi anniyi. So ari o loota hoore nden laabi tati, o ara o fuɗɗora ka senngo ñaamo, o loota senngo ñaamo ngon haa o cippoyo laabi tati, o arta ka senngo nano, o loota senngo nano ngon kadi laabi tati. Après, hannde kadi, o immo o yaha o laaɓi, ngal ɗon lonngal lutti, haray si lonngal ngo kadi waɗɗoyke mo. L'essentiel on ko yo on tigi looto, sorkino, wuyɓo, si ko wona sonnaajo, o sukunu ɗum ƴiyal hoore ngal, on tigi si ko wona sonnaajo, ndiyan ɗan memoye ƴiyal hoore ngal. Ayi, ko ɗum waɗi ɓe sonnaaɓe e rondotooɓe cukuli, mooro meesi, e ɓe waɗu attention, muraadu moƴƴuru, muraadu moƴƴuru. Ayi, ko waɗi, si a lootike lonngal, si tawi woni e juri ma ɗin, sukundu ma ndun haɗiima ndiyan ɗan memoygol ka lonngal ngal, ƴiyal hoore ngal, lonngal ngal, ngal ɗumanotaako. Ayi. Hay si na fii ɗum kadi, e tawde kadi o ko wiyetee mees, ɗum ɗo ko huunde nde anndanɗaa hoore ma huunde hino harmi. Kono aɗa yimɓe ɓen hannde hino waɗi ɗum caakaani. Ɗum hino tawa e ko domini hannde e jamaanu men ngon. Ko ɗum waɗi piiji ɗin hino hulɓini. Hannde kala sonnaajo mo watta cheveux naturel, refaas. Ayi. Hay tawni a soodi ɗo jasneer walla honnude ɓuro serde, ko ma on tigi kadi annduɗaa hoore ma ɗo serde ɗo kadi greffage, annduɗaa hoore ma ɓurɗi serde e prix. Bon, yalta wona, c'est un grand dame. Ko ɗum ɗon hollata ko grand dame. Salamu aleykum. Allo. Naam, tan ine rewɓe yahi. Allo. Ok. Nelaaɗo maaki, julɗo, si tawi woni hara, Allah no hoddirani mo naatugol alijanna. Uura ɓurngol alijanna ngol luuɓay on tigi ka yaarete duuɓi 500 000. Parfum alijanna on, ko honto siga makko nanitata seeɗa? Ko Makkatel Mukarrama, hayre lunnoytoonde nde, ka lunnetee ɗon. Nde ton hayre lunneteende nde, hayre ɓaleere nde, ka lunnetee ɗon. Si a lunnike ɗon, ko parfum on ka alijanna arata ɗon, ko ɗum uurata ɗon. Ko ɗum waɗi si ɓe yewton, si hewti Makka hino lunnoyoo ɗon. Ayi. Nelaaɗo maaki neɗɗo si tawi woni ko naataynooɗo alijanna, urngol alijanna ngol luuɓay mo, wata ko makko e alijanna no fota ko yarete duuɓi 500 000. Ayi. Ko Nelaaɗo maaki neɗɗo mo anndanɗaa hoore maaɗa, moorotooɗo mees, tokkoowo mees, on ɗon Nelaaɗo maaki o naatataa alijanna. Ayi. Hay urngol alijanna ngol luuɓoytaa on tigi. Ayi. Urngol alijanna ngol. Jooni neɗɗo ɓeyni si ko naatoowo alijanna, urngol alijanna ngol luuɓay mo, wata ko makko alijanna no fota ko yarete duuɓi 500 000. Nelaaɗo maaki tokkooɓe meesi ɓen, rondotooɓe greffage ɓen, hay urngol alijanna luuɓoytaa ɓe, na fii ɓe hammira ton. Ko huunde ɓurnde mawnude. Ne Nelaaɗo maakuno, yawnoo ka alijanna, ɓe tawi debbo on hino lettire sukundu makko ndun, ɓay ɓe landike ko ndun o bonnuno, ɓe wi'ino oɗo sonnaajo ko ɓee ɗoo wonno, woni suuɗataa sukundu mun ndun e hakkunde worɓe jannaaɓe ɓen. Ko huunde hulɓiniinde. Safe anndi piiji ɗin no hawni. Neɗɗo hino yawita anngal anndugol ngol, yo Allah dandu ko wiyetee anngal anndugol. Neɗɗo si a anndaa tun haray a majji. Ko kate anndon lan. Eyi. Kate anndon ko honɗum woni sariya Allah on, ko honɗum woni ko Allah lanɗo on yamiri. Sonnaajo si a acciti sukundu makko ndun, hara hay maleyka ɓe no huɗude on tigi. Eyi, haray maleyka ɓe no huɗude on tigi. E jooni noon kuddi maleyka ɗum heɓataa e banu Adama no hulɓinani en haa. Ko ɗum woni bonoji hewɗi no wadde ka leydi ɗo hannde, caɗele hewɗe yiɗen wadde ɗo. Fa bima kasabati aydin nas, koko faggitani ɗen hoore meɗen kon. Ayi, koko faggitani ɗen hoore meɗen kon. Malgré Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam waɗani en intervention. Nde o yawtuno ka aljanna, o yehi ka yiite, o yino ɗiya moftaji arani fof lettira. O wino, "Allah, mi torike ma, wota lettiri mofte an ɗi wona lettira ɗiya moftaji heddiri ɗon." Allah subhanahu wa ta'ala inni jaɓanimo. O inni, "Kono noon, kala mo tuubali ha tawi lan ɗo, mi lettay on tigi, lettande yagginande." Sabu na laakara, Allah accanan ɗum ala ton. Ɗum andi ɗiya moftaji aranɗi. Kamɓe si ɓe yeddino Allah subhanahu wa ta'ala, lette cippotono. Yimɓe annabi Nuhu ɓen, nde Allah halkunoɓe, fitti ɓe fof, halkiri ɓe ndiyam. Ko sabu honnu? Na si ɓe yeddi Allah. Yimɓe annabi Lutu ɓen, ko honno ɓe halkirano? Na ko fiyete Lutu yan, ko yo gorko e debbo yo jombidir, na ɗum ɓe halkirano? Ayi. Yimɓe annabi Salihu, ko honno ɓe halkirano? Ɓe jaribora ngelo ma on, ɗuytugol peese. Janfagol, ɗuyta peese. Bon. Ɓeya ko honno halkirano? Ɓeya na sabu ɓe watta keroɗi e baaɗi. Na fi ɓe namata ɓe nanngoy liƴƴi e asewe. Allah subhanahu wa ta'ala ni nanngol liƴƴi e asewe no harmi. Ayi. Bon. Ɓe yahi, ɓe tawi noon liƴƴi ɗin koye asewe ɓurata yaltude. Ɓe yahi ɓe bandano e liƴƴi ɗin, ɓe soggiɗi ɗi, ɓe soggiɗi ɗi e asewe on, ɗi ari ɗi naati ɗon nokku goo. Ayi. Ɓe acci ha e ala on, ɓe yahi ɓe nanngoyɗi. Ɓe inni koye ala on ɓe nanngoyɗi. Tawi noon koye asewe on ɓe propose fi, ɓe waɗi fi no ɓe nanngira ɗi. Ɓe halka, ɓe watta keroɗi e baaɗi. Tifa. Hannde enen ɗo hiɗen yeddude Allah subhanahu wa ta'ala ko ɓuri ɓen ɓe halkanoɓe ko ɓe yeddirano ko ɓe waɗuno ko. Ayi. Kono ɓay tun Nelaɗo ƴettani en intervention, Allah subhanahu wa ta'ala la yukhlifu l-mi'ad, Allah yi lunota ko fodore makko nden. Himo jaɓani Nelaɗo. Neɗɗo on waɗay ɗo piggi ɗin jeenayi e sappo, Allah subhanahu wa ta'ala acca ma ɗon. Kono ni, si a tawi lan ɗo laakara, ta a hewti a tuubaade ruttude e Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala yafoytako. Kono waɗi si ino ɗen ɓeɗo sonnaaɓe, haka nder aljanna ɓe taga. Allah no cippini jurmende e maɓɓe. Premier cippagol l'islam ka leydi ɗo ko sonna ɓen wa islam adi defandude. Ko waɗi avant l'islam, hari sonnaajo, so gorko faalama sonnaajo, ko yaara tun ƴetta hunta haaju ma. Ayi. A landota ko jeyɗo, a teŋata, a ƴamata. Hay gantinɗo avant, hay ka islam arɗo ko wiyete laamu canton, yoga e meɗen. Ɓay wona menen, menen ko mando amen majja, men nanono fille, men mandaki ko wiyete laamu canton. Kono men nani mawɓe hino maaka, hay lanɗo si woni ɗo, o ari ɗo joni galle, o tawi ɗo joni, ita mari ɗo jiwo, jiwo on hino laba, faami? Ko suufa ɓe tunga to wona ɗo janngo, oɗo ko yo tawi yanga kay boru an kisan. Nene jon susta ene ɗo yata baba makko hattana ɗum. Hande kadi o woni ɓe ngu lanɗo, lanni landetake. O teŋetake, o landetake jeyɗo. Islam ari ini c'est interdit. Kala faalaɗo sonnaajo, a faami, a landoto famille makko on. Si ɗo hara ko président de la République. Si a faalama ɓiɗɗo ɓurɗo e jaasude ka hoore leydi ɗo. A faami? Si lanɗo on faalama ɓiɗɗo mum on, aray ha jeccuɗa ley koyɗe nene makko e bamma ko ina hey, lan faala ɓiɗɗo mum on. Ɓe wiya men okkima. Waɗa kadi ko hana waɗede kon, teŋa jiwo on. Waɗa ko hana so o daganoma. Ayi. Ko Islam, na Islam wari defandi ɗum. Ayi. Islam kadi ara wi sa jombi sonade kadi addi mo ko ya dépense mo. Hay si mo mari multimilliard ji, si dara ɓengu ma ne mari building ji, ko an dépense tamo. So nawni ko an ñawdata mo. Ko wonata mo ɗi jeenayi e sappo no. Hay si mo mari. Jawdi sonnajo nayo meme. Enen tigi wiɗen jawdi sonnajo ko Mariama ka, na ɗum wiyeten. Ayi. Bon. Kono na Islam defandi on ɗon onon sonnaɓe ɓen. Awa Allah subhanahu wa ta'ala eli kala sonnajo rondiɗo meesi, gere fas, acciti sukole muɗum hakkunde worɓe janaɓe ɓen. Allah subhanahu wa ta'ala inni aljanna on si tawi woni luuɓay on, neɗɗo on si o naatoyay aljanna. Urgol aljanna ngol luuɓay on ti ka yarata duuɓi guluuji jowi. O inni ɓeɗo rondoto e meesi e gere fas, hay urgol aljanna luuɓoytaɓe si ɓe tuubaari ɓe rutti. Ay, ɗum la sakka bil mawti. Yahe ka hal Isra'i wal Mi'raj. Yahe ndaaro yon ɗon, kono ni ɓe yewti ɗon fi sonnaɓe morotoɓe meesi, tokka cukli ɓen. Hino wawi wa beere nden non. Allah subhanahu wa ta'ala ni beere nden, huɗama neɗɗo naaduɗo nde leydi on, huɗama ka place ka nde luuɗo place on, huɗama chauffeur ɓe rondiɓe nde addi nden, huɗama yarɓe ɓen, ay, hooduɓe yari ɓen. Meesi on ko non kadi, wa kazalika, ko non kadi Allah subhanahu wa ta'ala wiri. Huɗama adde ɓen, huɗama tokkuɗo e tokkanaɗo. Fof Allah subhanahu wa ta'ala inni o huɗi. Ɗum la sakka bil mawti. Yahe al Isra'i wal Mi'raj. Kadi nala deftere sifinde kan, no laaɗo royrina no naɓa ka sama ko non nde wiyete. Yahe karma koɓɓe ma kadi ɓe defte ɓen. Innon lan faala deftere wiyete nde al Isra'i wal Mi'raj. Ay, ko nden ɗon sifi no Nelaaɗo ƴawre ka sama, on yiyay ɗon dambugal ngal, on hiɓe sifi ɗon fii sonnaaɓe morotoɓe mees ɓen, ko Nelaaɗo sifi ɗon fii maɓɓe kon. Nama jama TV ara leere men on yoni, inchallah, waray ko hannde ko ɗo wawɗen waɗde daraade. Ɗen tori Allah subhanahu wa taala, yo Allah fewnu en, fewnana en. En salmini Modi Ibrahima depuis Grand Yoff e Mouhamed Yarak e falanooɓe nodduɓe heɓaali feere noddugol ɓen fop. Haray en salminiiɓe, ɗen toro Allah subhanahu wa taala yo Allah fewnu en, fewnana en. Yo Allah fewnu en, fewna en. Yo Allah subhanahu wa taala e jarribor en moƴƴere makko nden, enen mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ɓen fop, yo Allah subhanahu wa taala hawtiniro en ka aljanna makko Firdawsi. Yo Allah dandu en Allah e wawata. Yo Allah dandu en kata e kasara. Yo Allah dandu en sabu gaño e bone Iblisa. Allah bagoroy en moƴƴere Nelaaɗo nden ñande woni en wawana hoore meɗen. Allah taw harande ɗen, Allah subhanahu wa taala noon ƴettita en ka hoore leydi makko ɗo, yo Allah taw hara ɗen jiiɗa hiɗen jarla hiɗen yaafa bakkatuji men addiɗe saktirɗi, si Allah subhanahu wa taala ƴettana en. Yo Allah subhanahu wa taala newnan en tuubugo rutto e makko. Yo Allah newnan en tuubugo rutto e makko. Yo Allah okku en ɓuttu ɓernde ka jawle, ka ɓiɓɓe, ka ɓeynguureeji. Dande en Allah e wawata. Haray PDG Wuuri Giɗo Jama, ɗen tori Allah subhanahu wa taala, kamɓe kadi yo Allah subhanahu wa taala nawru entreprise on yeeso. Yo Allah hokku ɓe jam e kise ka ɓalle, ka ɓeynguure, nawra entreprise on yeeto. Entreprise ji jule ɓen, ɓen fof, hay ɓe wona jule ɓen fof, en tori Allah yo Allah subhanahu wa taala nawru yeeso. Mare ɓen fof yo Allah subhanahu wa taala okkorɓe, ɓeydanɓe, ɓe mara ɓen kadi yo Allah subhanahu wa taala okkorɓe. Yo Allah ɓeydan en zurriyaaji ɗin waɗa barke e marɓen. Mate rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana atina min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Haray on tigi no yaafini moƴƴa, no yaafini moƴƴa. Ma uridu illa al islah. Ko sabu noon yewtere hino metti fii. Eɗa immo ɗo jooni, faandoɗa moƴƴingol e bonnora ɗon, hawra e goɗɗo, hara wona ko faandaninoɗa. Hara on tigi no yaafini moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa. Kala ko hawri ga e faljere, hawri ga e ko goɗɗo, hara wona ko on tigi faandani, ko on tigi faandi ko moƴƴingol. Ma uridu illa al islah, ad-dinu an nasiha. Diina ko laaɓondir reedu. Ayi. Ko waɗi, hiɗon anndi, neɗɗo gooto wonno e saare, karamakojo, tawi himo janngi haa mo anndi pigirin 9 e 10 non. Mo janngi, haaje makko o bimbi kikire ko janngugol. Ayi. Yimɓe saare nden haaje maɓɓe fof ko bonnugol, ƴawgol tun yeddugol Allah subhanahu wa taala. On karamakojo hino ɗon himo reeni ɗum, o alaa ɓe wowlande, o waajaaki ɓe, o haɗaali ɓe. Ɓay woni haa Allah subhanahu wa taala tikki, o inni Jibrilu, "Hey, yehi halkana lan nde saare." Ayi. Ko ɓuri heewde ko nde Allah subhanahu wa taala, ndaare ɗi peyji, ɗe ganti men ɗo, ndaare ka ɗan ndiyam murtata naata jemma tan fof, naata wo liɓa, naɓa cuuɗi. Haïti en ɗo, e haa États-Unis de Amérique en ɗo, na jemma ɗan ardata, ko jemma ɗan ardata, ɗan joola cay ɗen. Ayi. Woni yehi halkana lan saare nde. Woni haa tumbo jemma, Seydina Jibrilu immi yehi. Kadi noon bomɓe ɓen kadi ko jemma goy, yeddoɓe Allah ɓen ko jemma kadi ɓurata yeddirde Allah goy. Ay, ko ɗum ko fewndo ɗon, ko Allah subhanahu wa taala halkugol yimɓe o, ko fewndo ka ɓe kumbini ɗon, ko ɗon lette ɗen arata. Ay. Seydina Jibril immi jabba yawgol halka saare nden, o tawi on karamakojo no toon hino fonti deftere hino janngude, o yiliti. O wi, "A, Allah, joomi am, jiyaaɗo ma gooto no toon dey, on ɗon dey hino rewde ma." Ay. Hiɗon anndi Allah subhanahu wa taala o wi, "Onon ɓe wonɓe waɗde ko boni, ko heɓirɗon sanji, ɓay moƴƴuɓe no hakkunde mooɗon, mi halkata on moƴƴuɓe ɓen no hakkunde mooɗon." Ay. Ko ɗum waɗi ko yiyoton ɗi piiji. Piiji buy no heewi ɗo. Ɗo yiyoton ɗe avion je no wiira ka hoore asama o ɗo yaha. Bateau je no doga e nde ndiyam. Ndi leydi hini deƴƴini ka ndi woni ɗon. O asama o no deƴƴini ɗo, a faami? Ko sabu yimɓe wonɓe ka hoore leydi ɗo ɓen hino jantaade innde Allah bimbe kikiɗe ene subbana Allah subhanahu wa taala. Si na ɗum, si Allah subhanahu wa taala dimbiɗo leydi ndi nde woytere, wallahi bonɗo anday ko goonga on tun woni goonga. Ayi. Ɓay Allah subhanahu wa taala wi, halkanoyan saare nden, o tawi on neɗɗo ton, o wi, "A, jiyaaɗo ma gooto on ton, on ɗon no jantaade innde Allah." Seydina Allah subhanahu wa taala wi, "Yo halkana lan saare nden, sa ari men sa mi haalante." O yahi o halkidi on karamokojo ɗon, kañum ma e ɓe wonnooɓe yeddiri ɓen fop. O ari, o wi on hino jooɗi ɗon, himo reeni ɓe, hino waɗde boneeji ɗin, o alaa ɓe wowlande. No gasa so wowlaniino ɓe, ɓe accayno. Kono ɓay tun o haalanaali ɓe, ko sabu ɗum mi halkiri ɓe. Ayi. Ndaare Annabi Nuuhu, ɓay o waaji ka yimɓe makko ɓen haa duuɓi 5500 ɓe jaɓaali, nde lette ɗen arno, Allah subhanahu wa taala ne moƴƴi laana kan ƴawa ɗon, yaha. An e jokka maɓɓe, mi halkata on, mi danda on lette ɗen. Annabi Luutu, ɓeyngu makko ino tawano e wallaynooɓe yo gorko e debbo jombindir, himo tawano e wallayno e mo. Ɓay lette ɗen ari, Allah subhanahu wa taala yamirno Annabi Luutu, "Ƴettu ɓeynguure ma nden, yahida e maɓɓe ta lette ɗen taw on ɗo." Ayi. Kono neɗɗo on, si ko karamokoojo on obligatoire ko ma waajoɗa. Ayi. Hara na yennugol, wona piyugol, ɗo la ikraha fi diini. La ikraha fi din. Ko feññingol gonga kan, ko ɗum farli neɗɗo on. Fawaki salli wona no, fawaki salli si wona noddingol, na obligatoire ma na yahana yeɓen ka julira ɓe yara ɓe juula. Ayi. Wa ma uridu illa al islah. Wa ma ala rasuli illa al balaku. Fawaki nelaɗo si wona yettingol. Joni noon neɗɗo on, hiɗa faando addinu nasiha. Si a jangi ko ya laaɓan yeɓen reedu. No gasara sa ɓe bonnoto ko ɓay ɓe anda. Si ɓe andi joni ɓe bonnata ko ɗum woni ko faandiɗen haray wona yanugol hay e goto, wona mankugol hay goto respect. Ko faandiɗen ko en fof meɗen ko yo woni hunde wotere heɓen moƴƴere nden ñande woni wawana hoore meɗen. Nde tawde wona faale men wonɗen e wolde ko Alqur'ana fontuɗen hiɗen yewtude ɗen andi Alqur'ana ko daaluye Allah. Ay Alqur'ana ko rentingol e mana ko weltinirde e hulɓinirde. Weltinira sa waɗi ɗum ɗo ko moƴƴi kon heɓe moƴƴere, sa waɗi ɗum ɗo ko boni ko boni on wodanma. On tigi anda ko bone on woni ɗo, rento e bone on, anda ko moƴƴere nden woni ɗon, ara e moƴƴere nden. Hara ko ɗum woni ko on tigi faandi. Wonna manko lay goto respect, ma uridu ila al islahi. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.